galle ɗen mi yi'i galle wo ɗe yahayɗe gila 5 millions han yeeso dollar, gila 5 han 7 millions de dollars. Ɗum ko e nder Conakry. Ɓuuɗi. Awa e ngal ɗo, iɗen jentiti Mamadi Doumbouya ko kankan woyi juulirde, gila nde ma o laami. E ngal kadi yo yew o juuloya ton, yo yimɓe ɓen fof yew. Donc, fewndo ɗo ɗen ni, Banque Centrale on, kañum tigi waɗi yewtere, haalani jama on ko woni kon. Mi annda ko honɗum nangi jama on. Si tawi hawri, ko honno wiyante lanni, si tawi hawri, ɗum ɗo ko janni. Ɗum ɗo ɗen vraiment ɓe tewto woni. Min on haray min mi innay, je ne suis pas sûr. Je ne suis pas sûr. Ko Mamadi Doumbouya e CNRD woni e waɗde lagine fewndo ɗen ni. Hiɓe nangude yimɓe ɓe soka fii honɗum, fii corruption. CRIEF maɓɓe on hino nangude yimɓe soka, hino sasini yimɓe. Kamɓe non hiɓe waɗde baaba ko wona jokkeede kon. Ndaare wano o dossier mo ɓe udditani Cellou Dalein, président Cellou Dalein Diallo, fii Air Guinée. Ko dossier mo 5 millions de dollars. Si hewti. Ay Mamma Silla, Silla patron wonno wolide non hay hewtaade. Parce que déjà hari no woodi, mi annda ko mbuuɗi honɗi duwano rewde honto, tawi ko ñawlaaɗi. Mi annda honno woniri, c'est-à-dire 5 millions liquide ɓe ɗum ɗon lagine hen ndaaki ɗi. Jooni ko ɗin wona jokkitireede o dossier ɗo Cellou Dalein Diallo. 5 millions de dollars, hein. C'est-à-dire dossier vide, vide. Ɓay me jogiiɓe mbuuɗi ɓen haa hannde ɓen ɓe noddaaka. Jooni non, kamɓe non hiɓe soodude galleeji. Fewndo ɗo Amara no soodi galle, mi hendike ɗo information, vidéo galle ɗen mi yi'i. Galle wo ɗe yahayɗe gila 5 millions haa yeeso dollar. Gila 5 han 7 millions de dollars. Ɗum ko e nder Conakry. On faami? Ɗum ɗo ko Amara. Woɓɓe no wiide ko kanko, woɓɓe no wiide ko Doumbouya neli mo, c'est-à-dire ko kamɓe CNRD o. Ko ɓeeɗo non woni e jokkirde yimɓe fii CRIEF, fii corruption. Ko ɓeeɗo kadi ƴetti, honno en telan ni, galleeji biyenji ancien président de l'Assemblée on, Docteur Diané. Ko ɓeeɗo kadi woni e yeeyitude ɗi biyeeji ɗon. Ko ɗum waɗi si mi inni, ko ko fewndi laggine ɗo, si tawi ko tewaare ma salaare ma, min mi sikki c'est pas ça. Ɗum ɗo ko jarrabuye ni. Min mi inni ɗum ɗo ko jarrabuye ni. Parce que an hiɗa jokkude goɗɗo, hiɗa soki mo, hiɗa yeeyitude hay piiji makko ɗin ko joginoo fewndo o laami, an hiɗa yewde waɗa baaba ko on mo wonɗa sokude ɗon, on mo wonɗa yeeyitande biyenji mum ɗon, hiɗa waɗde baaba ɗum ɗon. Mamadi Doumbouya e CNRD, ko ñalorma teɗɗan ɓe woni e ƴettude otooje jawdi leydi ndin, ɓe saakita, ɓe okka yimɓe. Laamu CNRD, ardiiɓe diina kan, ko ñalorma teɗɗan ɓe yalti ɓe du'ani jama on fii ɓe okka otooje. Ɗum ɗo fof yo yi'i. Ɓee ɗo fof ko nootoyteeɓe janngo ko sariya. Ɗum ɗon ɓe alaa lekki. Hannde si Docteur Diané en nanngaama, sokaama, e Kasori Fofana en sokaama, Damaro en sokaama, galleeji maɓɓe yeeyitaama, biyenji maɓɓe ni fof jogaama. Serif Ba, wonɗo États-Unis on, kanko kadi biyenji makko ɗin jogaama. Enen, Cellou Dalein ko honɗum waɗi? Si tawi ɓen fof jokkaama, innaama hiɓe waɗi, enen ko jooɗiiɗo yaltiti filma, inna no jonna otowal. Fii hara ko honɗum okkara ngal otowal ɗon? Otowal kesal pul, 4x4wal. Ko fii honɗum okkanaɗaa ɗum ɗon? Ko a kippuɗo fii diina. An ko fii diina kippuɗaa. A okkaama otowal. Ko honɗum haaldiduɗaa e ɓen okkuɓe ma ngal otowal? Awa ɗum ko yeeso sariya lanndoyteɗaa ɗum, ko ton jaaboytoɗaa. Ko honɗum haaldunoɗon? Si tawii hiɗa kipi jamaa on fow, hiɗa kipi commune ji 14, ɗum ɗon ma sous-préfecture ji 14, ɗum ɗon on ko si tawii hawri a hewtoy ko sariya, ko ton non ñaawoyteɗaa, ko ton non wowloytaa, ko fii honɗum non awa okkan ma ngal otowal ɗo. Ko ɗum waɗi mi inni piiji buy no feƴƴude hannde ko jarrabuye. Parce que hari ɗum ɗo fof ko suuɗetee ɗum ɓaawo ɗo. Hannde ɗum ɗo fof feññi. Ko ɗum waɗi si mi inni lagine no sutii ɗo e teere mo anndanɗaa hoore ma ni goonga ñiiɓay. Goonga ñiiɓay pellet. Ɓe yaltuɓe e ɗi opposition ji yehi tawti CNRD neeɓaali ɗo. Hooloɗen mo, hooloren mo. Hooloɗen mo, hooloren mo. Ene, ɗum ko honɗum non? Ɗum hakkunde moɗon e Allah, ɗum na jarrabuye ni? Parce que alaa moogo, alaa miijogo, alaa hakkilgo, min ko mi waawata ƴettude e ɗum ɗo sina jarrabuye. Awa non, ɓe wonɓe ko laamu tigi, ko wonnooɓe ko opposition, wano Usu Falima, wano Bawuri. Ɓee ɗo ko ko opposition ɓe wonno. Ɓee ɗo ko honɗum woni ɓe wowlaano fewndo CNRD o? Fewndo ɓe wonno ko opposition. Oɗaɗen honno en talani Usu Falima kanko déjà, on ɗon on kanko, c'est-à-dire ko waɗuno fewndo ko woni ko opposition gouvernement Alpha Condé on, hay gooto waɗaali ɗum ɗon. Personne. Hannde ko kanko jooɗi ɗo, ɗen inni ɓay kanko tour makko ari non jooni ñaamugol, c'est-à-dire ko o bonnanay Lagine fof déjà. Parti ɓurɗo mawnude on Lagine, parti ko wonno ɗon, c'est-à-dire on ɗon ko ma o lance taw. Kanko so waawa heɓude ko faala kon. Kadi kanko contrat ji makko ɗin ko fii détruire, c'est-à-dire ko détruisugol Lagine, na moƴƴingol de, ko sunnugol Lagine. Ko ɗum woni contrat ji makko ɗin. Hanki mi yii photo no circula Usu Falima wono Paris ɗo ɗen, mo wondi e garde corps. C'est-à-dire, ko seede wondema, ay hoore ma hoolaaki. Ministre ɓe français ɓen, tigi ministre ɓe français ɓen, e ndi leydi ɗo, jogiiɓe ɗo ayɓe, jogiiɓe ɗo ayɓe. Président Macron en ɓe fuu, ɓe yaltay ɗo hay sans garde corps. Ɓe yahay ko restaurant ni, a yahay ɗo restaurant ɗo ni tawa Macron no ñaamude ɗon. A yiyata policier ji no dari ko damal, a yiyata gardiiɗo no dari ko damal. An simple ministre de transport, ara wano Paris ɗo, tu n'oses pas marcher avec, c'est-à-dire tranquillité. Mais c'est grave. Mais no yurmi quoi. Mo ɗaɓɓi garde corps. Annda ñande hawruɗa, ñande hawruɗa, e ɓe duwaɗa hawrude ɓen. Nden ñande hay si ko hombo de wonduɗa, a waɗete farin e boofo. Ça, il faut être sûr et certain. Et puis vidéo on taaniraaɓe ma ɓe yiyoyay mo. Ça, je te le promets. Voilà. Siɗa faala non a adday garde corps jo hombo de. Mais ñande hawruɗa on, tigi tigi on, hara ñande hawruɗa nden, nden ñande ti wera. Hara na ko yaha, yaha arta. C'est-à-dire ko en même temps. Min, c'est-à-dire, venir se promener ici en Occident, hara tu n'es pas à l'aise. Hara tu peux même pas sortir ça à l'aise. Mais c'est même pas la peine. Mais haɗi aɗon nodditon jama on, haɗi ara noddita jama on, Usu Falima. Viens appeler les gens, ar noddita jama on, sifa ñande no ɓe invitirno ma tour ni, tu viens. Tu viens. Ɓayɗa hooli, an ko a ministre jo, tu viens. Noddita Guinéen ɓe ɓen. Voilà. Et on va voir maintenant. Voilà. Ko ɗum ɗon ɗen woni ɗuma. Mais kono ndaar ɗo ɗen, ministre ɓe ɗo ɗen, ndaaru. Ko onon e ministre ɓe wano ministre ɓe Camerounais ɓen. Aroɓe ɗo ɗen, ɓe waɗa ɓe farin e ɗuma. Ko onon nandita. Vous ne pouvez même pas se promener ici tranquillement. E fewndo gouvernement Macky Sall sakkitoro on, ministre ɓe makko sakkitiiɓe arɓe France ɗo ɓen. Ɓe fof maɓɓe ɓe waɗano ɗo ko lutte filleede. Ko onon non CNRD heddi, onon iɗon jogii non sens taw. Ɗon jogii sens taw, parce que ko on ɗum no heɓini on sens, parce que Guinéen ɓe buy ko ɗaaniiɓe. Ko ɗum heɓirɗon sens. Guinéen ɓe buy ko ɗaaniiɓe. Si na ɗum ɗum, wallahi billahi haray no fewndo ɗo ɗen ni aduna on fof heɓino ko hiya. Koye référence ji ɗin koye moɗon ƴetteteno, onon gouvernement CNRD on. Kono non, gasaali, tultaali taw, parce que ko yeeso fawi.